ko diwlin ngal dong wonata hen ngam ba hunnata kono jiyo be e ti diwlin men e ti lampan men to bi mana pada gal go gorko jiyo wadde be non haydara ke blat na ta di na jodi joni ngam jodi re be pada a boy sawto ummi ka jibbe yandi men niya jom galle mabbe wala gorko na naara kambe fu ɓe dogo pour nadde to nokku yange o pour jaɓɓoyade ɗum kono de jogiɓe lampaji kubbaɗe ɗum ji wawi ɗumen mbawi nadde heddiɓe ɓe sardini ha lampaji ɗumen kubbaji nde ɓe dari kebli pour nakoy jeyoɓe dogani jeyowoɓe ɓe dariɓe diwlin jonɗo gari nana mbiyen tan pétrole saabu ko pétrole huɓɓata lampaji kono nen gandirden ɗum ɓen dogani ɓe gam ƴetta eko jogui ko tottoɓe